هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما ابدا الى يوم الدين. حدثنا ابو اليماني اخبرنا شعيب عن الزهري قال اخبرني سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كلكم راء وكلكم مسؤول عن رعيته فالإمام راع وهو مسؤول عن رعيته والرجل في أهله راع وهو مسؤول عن رعيته والمرأة في بيت زوجها راعية وهي مسؤولة عن رعيتها والخادم في مال سيده راع وهو مسؤول عن رعيته فسمعت هؤلاء من رسول الله صلى الله عليه وسلم وآسب النبي صلى الله عليه وسلم قال والرجل في مال أبيه راع وهو مسؤول عن رعيته فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته رواه البخاري إمام بخاري بي باب زكاة الإبل باب والله جنجنا على زكاة جلودي ذكره أبو بكر سيدنا أبو بكر كانكو أن إنيدون واتو كانكو تابي ولوغو على زكاة هادو ngam kanko wo sen birtako o sen hitako hakkunde zakka be julde Allah do hauti julde be zakka o sen hitako dum ngam man kala gotel der maji pat wajibi goddo wada to goddo wadi do walay do ni o kufri o wurti islama enji sayna Abu Bakar Bukhari wi zakarahu Abu Bakar sayna Abu Bakar innidu hadise ji mako be do wi'a te merre be goddum amma hadise ji mako du di masin
wodi goddi di o wadi nana Aisha loti baadi se temere joyi kapat be loti be rufi o wi o hulan ta o wi annabi jo wi ni annabi jo wi ay den zamanu mako do ma be do suglani da ir toddi be do wurti islama man sam himbe wadi gebe tati wobbe wurti islama man junia rufu bo wakati man do les ardugal mako wobbe wurti islama wobbe wi a be yerdi julde ka dum gonga amma zakka ka be yerdai be kufrani zakka wobbe bo do tabiti der dina man to se o wi ay kanko wala no watta o accha way goddo o juro itata zakka do o jullo a kanko yerdai juldam ko mako man kanyum bukhari wi Sayyidina Abu Bakar be hore mum kanko on wolwi hala zakka gelodi den wa Abu Dharr jonde bum no jonada kanko ma o wolwi hala zakka man wa Abu Hurairata kanko ma o wolwi hala zakka man radiyallahu anhum be fuma be bo anin nabi sallallahu alayhi wa sallam narai kambe kam dume on annabi jowi ko o wadi ko o tabitini dume on goddo wadi ha yeso mako be jamti mo do majum o wi wala aybe be huwa dum ko goddo wadi ha yeso mako o sali wolugo dume jum on to kambe kanyum on woni dina mabbe fa kadi wadi zamanu mabbe wala hala farillaji julde kaza farillaji nangadam kaza farillaji giwam kaza sunnaji julde kaza sunnaji nangadam kaza musa gidali nangadam kaza pad wala dume on annabi jo wadi be wada tan gamman senduto go do ka pad ha ba haa ba hu don du wari ta do wi'a kullu bid'atin balala bo ayata no awadi be goddi kam gam an kam andal ma yottai ho go wadi so la wi'an da ko afami ama go la yottai na afaqihu na ahafizu na aalimu an kam ko hamilul masail man ma yottai fa hamilul masail man ajoti ro ajo wonta non man do an ga ado tokki fere a andi fere a anda dum wazuji kaset to kaset ha timmi fu to andal ma hadi ya hofa ye so modi bu man ma wala ama to wodi ko jayi ma ni a dogga nasta sudu do sudu be to nasta ha ba sudu a hedida hedida kunna waya hedida hedida to a habdi heftugo salori bo alara to nomba zongo en hedi kadi a tappa lamba man andal timmi to kanyum o wi be do Allah yardobe kambe on wolwi hala zakka Bukhari wi yaddasana Ali ibn Abdullah yati amin ayatun min ayati Allah fil hadisi dado tinino re kango do den wato o wi haddasana Walid ibn Muslim Walid ibn Muslim ash-Shami yati amin Walid wi haddasana al-Auza'i عبد الرحمن بن عمرو يتي امين عبد الرحمن وي حدثني ابن شهاب محمد بن مسلم ابن عبد الله عبيد الله ابن عبد الله ابن شهاب ابن عبد الله ها ماكو اوزاعي وي جابي حديث المن ابن شهاب وي جابي حديث لا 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 ابن يزيد نا ادا ابن ابي رباح فا نا ادا ابن ابي ميمونه ada umnu yazid ha ma ko jabi hadithul man kanko bo o jabi hadithul nabi sayyidin al qudri radiyallahu anhu o wi anna arabiyan arabjo goddo fere wato goddo ladde to be wi arabiyoni dum arabjo gono haya si madina kanko noni arabiyuman to to do haladde man do nanata arabiya bo ko arab jo man o ajami be wiata mo ngam kanyi be wito ni goddo do nana wolde sajiyatan o yedi wala wolde fere o nanata ko aho e balmi duniya do pat a yewa do mako wala ko o nanata se wolde man to fa innahu to arabiya man on tan on nanata kanko no awadi pat o lada wonde wolde wonde fere sende do man to arabiyu man tan
do ga o woti ton ko ha do ko sejo do woni o arab jotal to arab jo on arab re man majji warti kango bo se fulful de tan onan ta do wadi pao fota o mina ko har fere hamare warti dum wolde mako to kango bo aja min kejo man dan to ga ko amaka man woni arabiyu do halat de man woni sa'ala arab jo man yami rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko yami annabi jo anil hijrati wato hala hijra o acca accugo makka hota madina kanko do en wi'o arabiyu ko hawti mo be jamugo hala hijra arab jo gondo halat de bo wajibi do mako acca ladde man hota madina na aa wonde makka on tan wolwana fa hijra hijra nanta do hijra ji man didi wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu o do o tai o dai kala ko allah hadi fu do do hijra hijra dida bo bo o egga daga makka o hota madina daga fatu makkata wadai to ha goddo do makka do sali eggugo hota madina o wala nir lafina be to dina mako jabaka amma se nir makka man tan to se arab jo do ladde o woni o wari o jami annabi jo o wi noy habaru hijra o yidi o egga makka ha woni ala de do hota madina fadala se annabi jo wi way hak hey bone ma ko hawti ma be hijra inna shanaha shadidun fi hijra do chaatu dum masin na ko moy wawata ala hijra fa halaka min iblin da goddo ladde awodi gelodi na awodi gelodi na kanjo annabi yo jami mo fa wato to do ladde ka sai mara dabbaji na do jodi do hande ladde remata durata to awala do sai adura na goddo arema adura ado haton dane mana yi gawe kata do gawe kam to kuje maudi maudi didi kam tadi dade ko ado rema ko ado dura ko ado hoti di di pat don arande jiman ko tokkata bo ado gawe kam ta ajaba ni bay babe do fesi ta ajaba bo abangai robe nayo na jota go no gawe ga yi onai bi dubi no gase joy amma to alari moni awi dubi 50 no mari onai bi to dona kan yuman ko wada don Qur'ana daga nyende o yotti ni o do finde ha do be gusare se nyende goddo fere doyi watta do o bilta de o ronda de o dilla kan goma o siptora se do yotton o woya o woya o woya o be o siptori hitande be o do ano na itemere be hawtani mo bali temere di be hawtani mo di patti timmi hande o ma itande to akune kefu be mimi jigata jamu na to ha gawe mabbe do janga qur'ana do to awari a jodi anani wato a viya be goddo fere ka do woya onna ko a o do jala onna a famata a se dum dade on fa o welnata o yiyata fa se o dereji be sendata be janga do kanko o hori lawta dereji man heba himbe nana dande mako himbe pat jangidi se o jangata law se o joga se be pat jangidi se umma o mabbe wada ka jango jota ko moy nana wa ma wa kajalika wa mo wa to to do da banni si anana ya no tendo bodo dimba ko ayi jurno o lo mallum jo ta mallum jo ma ko jangini mo kulli dum do be do yiya dum jangdi on fa o wawi on ha buri sembe ba do wawi on ha buri sembe to kanjum o wi wato arab do do wari o jami di do annabi jo wi bone ma ko hawti ma be hijira a wodi gelodi na ngam ladde ka se amara gelodi man o wi e wodi to waddi sadagata ha ado hokka zakka gelodi man tala na'am o wi e tala se annabi jo wi fa amal min wara'il bihari an ka joddu be maji ha bawo ma do ko bawo gure mon do a habda be gelodi ma man
ta eggu daga Makka a hota a kauye mon a hota Madina man jodo a hakkila na gelodi ma to a yarnini ndiyam mabira kosam a hokka sadaka fajira kikide bo to a janyande a wartirandi do a yarnini ndiyam a lora fayna mabira di ngabugo kikide jamgo a senda sadaka wakkati zakka to wari a ita zakka kanyum burani ma be hurtugo ha kauye mon hande ladde a wi a hota Madina. Na no wadi do nder wuro do kam laawo bi o wala kiwon kiwon gida didi tati o heba o fesa hato o dura manna wadata to o duran be gongon ko o duranan goddo ko jema ko kam se o wona hadon taatu mbere joda kanyum annabi jo fa mal min wara il bihari an ka jodu gada majero tan da wari a yarni fu abira ho ka sadaka fa inna allaha Allah lanya tiraka na isantama shay'an hunde min amalika ge kugal mada ngam ko wadi annabi do wimo bannido na way wodi be o hadi e gugoba goddo wari no wi dada mako e bawo mako do woka annabi do yi hoto asena be banno be voyri do mada do o bo wari wi e gay hoto annabi do wi ado mari gelodi o wi e hoto adura gelodi mamad a be do kam de hijira man wajibai do ma don annabi jo hadi hotugo no Bukhari wi babu man balangat indahu sadaqatu binti makhabin babu lo gol do jangina na min hala zakka gelodi mo zakka ma ko hewti o ittan bi ngam gandewa pat o itta den yotti zakaman yotti o itta banni ma wala sad indahu nga wala ha mako to hado o ittan wato e wiige ko ngari den ngari man di wala der na iman no wala ta kanyum babo lo janginda Bukhari wi haddathana Muhammad ibn Abdullah al Ansari قال حدثني ابي وهو محمد بن عبد الله الانصاري ويتي امين دين واتو محمد من وي حدثني ابي بخاري وي محمد بن عبد الله يتي وي محمد بو وي ها بابا ماكو جانغي حديث سلمان قال عبد الله وي حدثني ثمامة وي واتو عبد الله بو ثمامة يتي مو ان انسان Owi Anas radiyallahu anhu Allah yerdo Anas haddasahu yautimo Anas wi anna Aba Bakr radiyallahu anhu katabalahu faribata sadaqati wakati yokimo deral mai wimo dilla e baren o dilla ton o yaha o jangana be zakka o jaba zakka mabbe wartira o wi sayyidina Abu Bakr windanimo farillaji sadaqa allati amara Allahu rasulahu sallallahu alaihi wasallam di alwato alla umri nulado mako Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ai hajota hadum wardi hala zakar o kafat hala wato hadise man sayyidina Abu Bakar waddata ni na ai jotta kam kanko do kanko on Bado tiribe annabi jo masin tum soba jo mako sahabo jo mako den esirawo mako o wi mato jogitanno beldidawo da sayyidina Abu Bakr o jogitanno beldidawo mako walakin quwwatul islam amma o beddani sayyidina Abu Bakr daraja o wi suddu kullu khawqa kala damude pamare pamare bari bawo sera julurdi annabi jo mai hama o do pat o yibe sukka kala mo wurti ha sare mum fu be dammugal na sirta be sorkele do na sirta julurdi annabi jo annabi jo yibe sukka dammu kon pamaron sorkon man do pat be acca dammugal sayyidina Abu Bakr tan o wingam Allah leli Muhammad kalo o mofti be o wibe kanko do nulano be pat be wi o fewan sayyidina Abu Bakr gom ini mo wadi isra'u warti di be julde o yo jabi julde o sali asaman ji ha jeedidi ha o yeyi wa ama wa a
bano hadise ji goddi fere waddi nayi Bukhari be Muslim kam ha siratul muntaha to be haddi ni annabijo to goddi fillama wobbe filli hadise ji o salito na ha o yotti al arshi o ye o warti di be julde pat der jemmare wore dum wadi Isra'u be Mi'raju pat o warti yasi Makka o dari ha yasi o do yotta do veta ngam man do habana wetugo wetay labi amma no o yettirta himbe de ko o yi hankido be ko Allah hokkimo waddana ummatore mako do no o yettirta be ta o yetta be sala jabugo Abu Jahlin de wari nani ko woni ha mako annabi jonde yeccimo kala de weti fu be do mari nokkore ha be ata be joda ha hadimu do be yewta hala de ko shafi labbi mabbe be ko duniyaru wontiri be filuji mabbe amma daga nyande annabi jo sallallahu alaihi wasallama nula to jole mabbe man pabbe acci hala filu be acci hala labbi be acci hala lamlambe be acci hala de ko shafi duniyaru pat hala annabi jo tan warbe jotton Muhammad hande bo wadi kaza Muhammad Kenya wadi kaza Muhammad Kenya bo go odo nasidina mako hezikia bo o hadi be wane hala mako banni daga nyande annabi yo nula kanju ontan gioti mabbe ha silmo be silmi mayo be der kefera ko ma inder kefera warti to weti goddo se dawana mo bana Abu Jahl de o saka horejo chop o ya annabi jo man o jama annabi jo hande bo ko dina ma wi hebato o yehi o yecha o yota be kesa le kango Abu Hakam be jonata mo den o yehi heba o nana ha annabi jo man o tawi annabi jo dari de annabi jo yetti mo anki do da ha o yehi da ko fe'i da ko warti di joto do ha bana yottingo se Abu Jahl hoy jungo yewi do hore mun tan anna kesa o yidi nanugo la fande ko nanni kesa annabi jo wi hanki do daga Makka do mi atti mi yehi Baitul Maqdisi minafiha Baitul Lahmin minafiha Madina minafiha Madyan idem yotta Baitul Maqdisi man den bo nda ko mi yidi daga ton bo misali asamanji jedi do kala asama fu misali annabo in kaza be kaza mi yehi ha kaza ha mi yehi warti be julde jotta do wodi kesa burata do tande ka kesa o yidi nanugo o ummi o wi jotta anna jotta to mi yemi mofti himbe ma do pat a foti a lornana be a yecca be ko a yecci am do annabi jo wi e mi yeccan de way ko o hulata kam ta o mofta himbe hefer be Makka pat o wi abe nda ko annabi jo wi be fewna o be wi a o sauti kanjum wadi o wi jotta to mi moftan ma himbe Makka do be fu ko a yecci am da wawa yeccugo be annabi jo wi e mi yeccan de de be fuddi wallugo hala man Sayyidina Abu Bakar nani kubaru o faalay be masam be wi a hande do ko an warnanu Abu Jahl wi ko an to anani ko sobaajo ma do wi an din damo Abu Bakar wi na o wi o yehi na o wi on o yehi na e o yehi to minga ko o wi o salima mi nuddi mi arti mi yerdi na hande ono non luti di be do mi non kamin sali to na hande ayo hebi siddiqu inde warani mo daga asama to di do di fumaji bay en jangino dede yake ji Sayyidina Abu Bakar man beno wa'i be bolle mako o wala sauto sosai bolle mako pewde pewde wolwata den o wala bandu bo o do mari darnde yeso mako bongo cewngo en tindini no wa'i no beno wolurta be yake ji mako be bikkon mako be robe mako jotta do ko mi yidi wi go hado ala karama ji mako di o wadi hidde o acca duniyaro yetti himbe nyende o yetti nana Aisha wi nyende kaza ka o mayan hande don de yere nana Aisha yo dum altine on o wi kay o do yidi no ragare o yidi o maya nyende altine nyende annabi jo mayi do ngam o andi Allah o ataji do mako do hanya lo mare ndi o teddine o burna nyalde fu altine o wito o do yidi kanko jotta do yogo kikiri altine do ni kanko ma Allah o amo Aisha mi hokke ma shahu dibinoji asali ho ugo bahu am wala mo mi hulanta talaka ku banama ay jotta do to a ho ay ni hande do dum wadi dum don gutan
ayi o yeli o maya altine man o wito amma wandi dum watta o yetti be nyende o mayata den debbo mako do be redu habiba o wi debbo man danya bi do debbo ayi kango be wata ummu kolshomin bi ko ummu kolshomin do o wi bintu kharija do danyan bi do debbo ngam man dano on sendirta don gumako o yetti de o mayata o yetti bo fahinda debbo mako danyan biddo debbo karamaaji mawdi mawdi didi de sahabo no be fere irtoddi wurti islama wobbe wi julan itata zakka sahabo en se mofto tiri be dabbiri sayyidina abubakar man ha be hokka mo shawara no o jogirta hala ardungal sayyidina umar e paddo ton kala sahabo jo o do wane paddo ton Sayyidina Abubakar wi to no on laari be do be wi be julata be julan be tata zakka to se be palma be do be yaadi haabe Umar man fu be wi Sayyidina Abubakar useni be julata itata zakka do kam tunde be julan be suuman be hijjan zakka on tal be itata be do yerdi kalimatu la ilaha illa Allah bo be labzingol be do gasningol wala laami do se Allah zakka on tan be sali gamman minon kabin do lara accube en munyana be en esta be sedda sedda ha islam alora tabita ha berde mabbe ita zakaman o wi Umar ambe ko awiyata Umar sewi ha alama naqtulu alama nuqatilu man qala la ilaha illa Allah wa qad qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirtu an uqatil an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum wa arabahum illa bihaqqiha alama naqtuluhum dono en barata himbe be wi la ilaha illa Allah annabi jobowi on umrama o habda be heferbe seto be wi la ilaha illa Allah to be wi la ilaha illa Allah iyam ji mabbe renama jawle mabbe renama wala goddo foti mema be bara bara do inde bara ko rufa iyam mabbe seko islam dakiti mabbe ngam man Sayyidina Abubakar do noy en habirta be be lo walakin Abubakar aba walakin Abubakar ra'a dhalika riddatan anil islam faqala wallahi law qatilannahum de Umar wimo wala no en badira be be arti be wi kalimatu la ilaha illa Allah annabi jobo wi kalamo wi ngol fu o hisi jawdi mako hisi nedda kuma ko hisi Sayyidina Abubakar wi a ai to goddo wi itata zakka o julan o suman o hijjan o wi la ilaha illa Allah o itata o wi itata zakka to o kefero tan inde ma o wi fa wallahi law mana'uni igalan kanu yuwaddunahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum ala manihi o wi wallahi to nini be don hokka annabi jo rande do zakka be don hokka rande a zaman annabi jo min bobe jabi khilafa ko bawa annabi jo mi wi be wadda rande man be wi hokkata yam wallahi o wi mi honan be mi barande o wi inna zakata haqqul mali o wi zakka do dum hakke jawdi on den o wi wallahi on baran mo senditi wallahi law qatilanna man farraga baina as-salati waz zakati mo senditi hakkude julde be zakka pat ko kefero tan mi baran mo Umar wi wallahi mi do lara Allah omti bembe Sayyidina Abubakar do na Abubakar mo min andi mo min andi kam tum min non ummata wi wala o hanami amma hande sahabo do pat hauti da ko wimo kango bo o wi o se o wallahi o honan kala mo senditi hakkunde julde be zakka mo sali to go zakka pat o baran dum do kefero ngam man Allah omti gabare mako o faami ko min faamay on tan be passe be do tani mo tan ko o sangi duniyaru par ko nuji wakati el gotel be lorni kala be irto dino kala be tata zakka pat be lorni be der dina man don bi warti madina be jodi
ngam man goddo itata zakka o bi o dillan hijju aya hijju do noy o bi la ilaha illa allah o julan o suman o itan o itata zakka o hijjan o ma itata zakka a wurti dina na hande a bi o ya do ya hijja to o yankiri zakka do banno be do man yankiri ya sayyidina abubakar honi be do ni to kango ma warti ke fero tan ngam be wi be yerdai zakka kam dum haraji to kanko bo o yerdai zakka lo ha to itata ka o yerdai on to o yerdino kana o itan to ngam man ta goddo hayakina sheidanu fewa mo wai o lo jula o lo suma o yaha makka o itata zakka o harmini zakka zakka ka o fewni dum o wi o yerdai dum den o yaha zakka o warta o yaha makka o warta do o walaji ko ga wobe fere do yaha ngam jawle man bedda on kanyu yala tay be fere kam kanyu wali julurde mustajaba do pada tawa be totton bo be julata julurde annabi jo ma daga nyende yehi daga nyende yehi ton se julurde mustajaba julurde odi babelon umar ibn abdul aziz mai julurde man annabi jo dari ha ton tori kuje tati ha tori man do jibril somni mo kala de tori fu jibril se somda mo bi allah bi hokkima tati man pat Allah hokki mo hadi mo gotel to se bari be mahi julurde ton ene julurde mustajaba julurde ijaba yoto to aidi na ini be wari de julurde nai yo wanna i waran to goddo yehi ton do to ton do jula wakati dim joy pat der mare ta to yehi to ton do na woya bana geman woya do ka heban dina na a wodi kai na daga hado be wofata kuje man hide aya hado ton a tora hunde man do se ada pita dume on torete ha ton dume on torete ha multa jam dume on torete ha hadarul aswadi dume on torete ha ijaba man to ayi go ba dume a watta to ayi hangelo ban nabi jo wala dume a wadata to ayi biru arisin ko a wadata se a jama kuje dido ka pada anda di ton na umma tan aya ha dilla belo sendar on apu didi be gerade be ayaba kala fajira be ki gede fu an kai a heba ni nere wodere to a fala an man kala ko jalna fu a jala tan heba be yi a yi makka to nai man ai di wodi ko a jangata to ai to nai a heba di man to amma ai julure jaba ai hay a woyi ban banno di woyirta a jodi jodi tan a fere dana ton ma heba ta to ramai do wali tan amma niya si atawa to warti man bodi beddi yota ka ha men do ga julurde nayi be yonata de amma defte bo julurde mustajaba atawa wo be fere wala di ma ga di jomu nayi ka to edo tora ka na shike no do mari di ambo ko wi to wala aya do jodi an bo abi ayi nayi man to bander julurde man na an ka se ada bita kelli taw na heba mara ko joy ko sappo taw be habba na ma kello do den do ay to kadi de affaire la kadi joda aha nafata ta na jotta ni do ka se atawa be nyal le fu ay fere kam irum di watta tigge to wadi tigge ba chapan e tati kala goden fu be ko watta do na ita ne mali azalta ko ha banna iman di fu hade de ban awti ako tigi man don to irum maji do dole sei be fama hadisul sayyidina abubakar do to goddo o haykini o julan o suman o hijjan o tazakka o yerdai be zakka zakka do dum haraji to o wurti islamatan o irto di mago wata pa wardi mere tan now boka seto en ya musa jaba man do se imbe wurtina de de ko habata kelli man do na yen wolino hala aya je sogguno en wolbi do tan en sali da dan ka so mai acci o go hofna nani to fabbi fabbi be da hofna no le be acci o go hofna mi mbose mi jangi aya je wato sogguma e do misali
to ngam man sayyidina Abubakar wi kanko wallahi law qatilanna man farraqa baina salati waz zakati umbaran kalamo wi julan itata zakafo baray sabo ngari tokki mo bodo maju non non man woni daga wakati mai hajango nyende elwi nyende o mayata o yetti nyende o mayata o wi bon jawdi do dirono tobe dana Aisha ya wallahu ho ko zahi modo to ho aydum dum wartat do be fabbi jango dum wartay den non gu Aisha ho'i den o wi debbo mako danyan biddo debbo debbo mako man danyata wato habbi ummu Kharija nyende o maya nyende salasa man do nde o mayi be kasnimo be rondi mo be wi jota kam habe yaramo be yahabe wallina mo ha annabi jo walido nde be rondi mo be faandi suduna na Aisha annabi jo walido se be nani goddo fere do wiya haati fu do wiya hadha Abu Bakr bil babi do dede sahabo yehi babel mam fannani ko moy nan dum anoppi mum be do wiya da Sayyidina Abu Bakr wari do dari hadammugal wakati be nana goddo wiya hadha Abu Bakr bil babi da Sayyidina Abu Bakr dari hadammugal do de be baditi ha be mabbita dammugal ha nabi jo wali man do wa idhal babu qadim fataha badi tingo moni be mabbite sebe tay dammugal sebe be yingal mabbiti be hore magal ndengal mabbiti sebe nani bolle wurti ha der kabri annabi jo ha wali man do annabi jo do wi'a adkilul habiba ila ilal habibi nade gido fago e gido mako wartire gido yottine gido fago e gido mudum jotta jotta do do dede be yahi yaldiri jenaiza mai be patte nani banni hanoppi ma to kanko holwata do o windi farillaji zakka o wi man balangat inda hu minal ibli sadaqatu jazaatin o wi to ningelo ba hewti gelo di mako hewti o hokka di hewti zakka o itata jazaa marnga jazaatu man no marnga dubi nay walaysa inda hu jazaatun chembinga nga dubi nay man wala der gelo di mako man wa inda hu hikatun se marnga dubi tati tan woni der gelo di mako marnga dubi nay mardi nay wala to fa innaha tuqbalu minhu tuqbalu minhu alhiqatu tunde zakka kam nangi marnga dubi nay amma marnga dubi nay bo wala der gelo di man nane ma en wino babol man man balanga inda wa sadaqatu binti makhabin wa laysa indahu o tammi yottugo je binti makhabin bo jotta zakka ta nangi gelo ba marnga dubi nay den marnga dubi nay go wala der gelo di man no watta annabi jo wi se be ho a marnga dubi tati man fa innaha hiqqatun hiqqa wa man do to balunga do jabe min do igoy mako amma wa yajalu wadan shataini bali didi ma ha hauta de maga eni sai sarata la hoto di hoyani mo to do mari bali didi se o ho a bali didi o hauta bengelo ba marga dubi tati go to o wala bali didi au 20 dirhaman o ho a dirhamu no gas ngam kala dirhamu sappo fo so de balaman o ho a dirhamu no gas o hauta be hikka wa marga dubi tati go o itta zakka ai ha jotta Abu Hanifa wi hadisi jido paddo holla hala ima wadan nangi kada jotta nay be gimi on hikka wa do dubi tati ngamari hidenga fota be ngamari dubi nay tunde wala dubi marga dubi nay ha der gelo di man do bali do hoy bali di be hauti be hikka wa man do fotan be nga dubi nay man sebe gimi be wi baldi di hauta be hikka wa man ko dirhamu no gas Sayyidina Abubakar windi o wi annabi jo wi man balanga inda hu sadaqatul hikati jotta bo hikka wa go gero di mako hewti zakka o ittai hikka wa marnga dubi tati walaysa inda hu hikatun de marnga dubi tati go bo wala der gelo di mako wa inda hu jazaatu jotta kan ko bo aksu nane go cembinga go marnga dubi nay on won der nay man ko marnga dubi nay on der gelo di man den zakka bo nangi do marga dubi tati fa innaha jaza marga dubi nay go to baldo jabe minni go e mako amma wa yudihi al musaddiqu 20 dirhaman aw shataini jabo zakka man to wari
tunde ga dubi tati on zakka mako nangi den ga dubi tati wala der gelodi sey be ho amarnga dubi nayi sai jabo zakka man do sey ita dirhamu no gasa jibam hokitam be giimi jotta geloba mako do ga wada kaza ngam man sey be ho ad-dinaru no gas be lorna na modern cede mako yimago aw shataini ko obeddana moto wala kango saiman wala diramuno gas so obeddana mo bali didi o wi wa man balangal indahu sadaqatu hiqatin jero iman di hewti zakka hiqawa go fahin manga dubi tati go walaysat indahu illa bintu labunin sebi birete ngal dewa kanga on woni der gelo di man manga dubi didi jotta bo zakka kam nangi manga dubi tati sebe tayi maranga dubi tati wala der gelodi me sebe maranga dubi didi to sebe ho anga dubi didi man fa inna ha tuqbalu minhu bintu labunin wa yudi shataini au 20 dirhaman se o hokka bali didi kanko jomu dabbaji go ko ma bo dirham meje no dirhamu no gas wa man balangal sadaqatu binta labunin wa indahu hiqatun fa inna ha tuqbalu minhu alhiqatu wa yu'tihi al-musaddiqu 20 dirhaman aw shataini to ma banni jota sa'i man lornanta mu dirhamu no gas ko bal didi man wa man balanga sadaqatuhu on mo gelo de mudum hewti zakkamaji hewti binta labunin bi birete ngaman walaysa indahu wa inda ungrenga wala hama ko bintu makhabin wa inda hama ko fa inna ha tuqbalu minhu don muwafaqa baina turjimati wala disiman kanjo walliniri munde tarjama mako man fa inna ha kanga tuqbalu singa jabe min bindu makhabe ma jabe igo e mako wa yudi hokka matunde kanga ndu utanga mari se hokka watu 20 dirhaman au shataini kangoma fa igi maka jotta ka jimmi dialo ma kajo abah hanifa diken wona masaba imam malik man ngam dede abah hanifa man kampon ho iri hadiso lo mai do qima man o fitir o fitir abo do qima tango kam kanyum be wi be bukhari do wi mo babu nas do fista ko ngudi mako pat de wari haza ka kasalori bukhari mai lutu go mo hadiso ji man badde shahido shahidi bukhari den di wadi di yadi be masaba mako Bukhari se ho iditan gaida bo kala ha o tawi masaba da ko masaba ba ni fa man wifu yotti abu ani mai babu nasi o wiata mo masa kadi wani pokarajo ay ni wudo wato hanafi ge jo sharhi bukhari man kan gobo heba to wari ha o do wiata babu nasi do heba holwa do majun ga gobo to ngam man imam malik wi to nini do na ima ko hewti zakka ko itan zakka man walau ga iridi ko ngari be wi go itata se o warinde na iman o tawi di wala walangari di o itata zakka man ko a der na iman pad wala biji wi ge wala der na iman to jotta se o sora goddi on der na ima ko man ko to do mari cedo yo soda dede ko nangata zakka ko nangi zakka na ima ko man do o itta o kan nawai to tay be tay urduga be ho urduga do kam dirhamun jotta dirhamun o gasman do kam no sanjata tu de dendu be vi goddo o kabali do bo o kata bali jotti di haje kam ngari me man no hokiri di den acu be vi o bedda bali di fain do mari to na o ho airum charo hondo atu fitu fini baati hasal yam utugo do warta iruman lo ko e sorani bangaro ma wala kusel mandan ko ata kusel burna kusel e bay wala dakam dak mata ngel pat ngel lekki to irum ma ko no wiata o hokkat to ko ma bo a jota sa i jabo o mai katomo to wari o tawini o ho hokkita ma man to ai e shekul fagihul fuqahai o mahi kuje man daga kat bay ha jango tan to awala de de ko zakara bi to awala aya so da tan wanda Allah timmi timmi ka da budu jaye afere tan den bo wala hala gima gima kam da bi dabba ja ita dabba wa hokka tan
den be hadi ma azi asora na be anka ko da be huma kien be wal be anda sogu se to andi be zamban be so sai to do ba la bita so do wo a hauta be be ko la do goddo da de do fami hokki be zakka ma be anda hala sogu ta be zamba be useni to do on tan watta amma tan wala ko hauti ma an be so rugo itta hokka be be sora na ko e ma be senda na wada irum zakka dabare bo se alara jota na yi goddo fere to hokka irum fukarabe do anan na ojona ohune ojona ohune to wi o bay ma cede man dan so ay zakka ma ko ende sappo an ga odo senda on tas bo jetan sadaka bo ha ma ko wanta ko o wadda balel ko getu gel hokke a wojinira ha ko ma heba semmi da boddum a torana ma walaka nawo be fere dabare mari sadaka ko wi ha ma ko holli o yerdai dorano mo Allah manon kadi a yerdai mo kam ndi annabi jo wi a torira Allah be hunduko ko a yerdai mo ay be dirai Allah be hunduko ma to ngam man mi torira Allah be hunduko ma do mi heba jawabu be law ndem mo tammata burete badugo ha Allah mbo a yaranta kude man nden ha o yotti banni nden wakati wadugo sadaka jawgel lo kam a wi a hir sayama koma bo mi wadi sadaka anga mi wadi mi arti mi wadi ay ohune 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 o kadama eto wakati zakka wadi fe ita zakka oke ka jota ko o yobi ma on na ko zakka on den zakka go warti be ho adubu didi dubu tati be lowa ha embulo kon be lelda be sang be hokama be senda na himbe bana temerre zakka jima dubu didi do o wada ma ado mandi ado tapali safi daga hikafa kam ko ha o woyta mandi o itta zakka man ambo atapili lisafi boy ma hayo go jaba nyamande fu wane badi to go zakka de go mo diri ma na hande to a itta zakka do kam be yidi talaka ko man hoyta mai ma ko itta dubu didi ko dubu re wada himbe loka senda na himbe temere kam wartu dum pada hokka himbe sappo le ko himbe jeta to tunde hokkete be zakka man dum himbe jeta to on ko a warti dum der himbe sappo e jowo mar cede man nafan be to amma hoy dubu didi atakki a hokki a hoy dubu didi a soklimo ko do jodi tabbali safi den taaja mo boto akele a huuni mo ha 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 kude burde sembe ida ita zakka man hokka mo itto hunde yottinde haaja hokka mo zakka man kanko ma to dum jabi mawri o fuda o fuda ittugo si atawa a wadani odol zakka ma latini wane do nadi mo himbe alori a hokki odo ma dalila zakka ma kanko ma wadi jawdi hawdo itta a hokki o ma dalila zakka ma wadi jawdi hawdo itta jawdi ma barkidi to ngam man ittol man do ay hanno be wi'a be wordi be hokkiti liman en non yaano do itta man an kata itti gabaade amma itta jotta be watta ya hokko ay nyibe islamiya itta a ya hokke gumbiya fere be wada no be soda na himbe lekki do ka fazza ka gawaday hala je avali ta julurde be nyibugo islamiya be hala soda lekki senda na himbe kanyu ka fere amma zakka ma ka itta do dum zakka ona hokka a hokka bo be haandi hokke go ta ya hokka be handai to fu zakka ma man walai to a itti do bana million ko sappo do a senda na himbe sappo mai million million a loka ko do no huna ma ne bi ay to hokki ma million ga woko ala na dai jango to o joni ma huwana ma yahan be pargal to amandi ka itto be zakka man do be hakkela na zakkaji ma be do masin na kala num so sai se atawa goddo fere ka dabare ma jogirta dum se to do tokka goddo nyamande se hokka mo zakka man to hokki mo loro jabita dei o wi ami do tokka ma kaza yota kana ay mi se dina yobam nanu dabare dei do kan den do wadi ni ko iti zakka mai onna ha a tay nyamande do tokka goddo kam kala mo nyamande tokkata patto a itti ceede a hokki mo yo yogi nyamande do ko an tokko mo nyamande man a yafani mo ko a munyani mo a sali billan go mo hanyande Allah hoynani mo ko a ustani mo
fa annabi jowi a wona e lesdo di alarshi nyande do di wala se do di alarshi a tokka goddo nyamaade a wi a yaafi fay an ka goddo jotti do haaje bana ma wala wodi goddo wadi kan o mardo jawdi habbul sembe amma kugal bongal bo kongal wala huwata kude kallude tan o wirta be jawdi mako man amma gikko mako kanko hagal himbe hokka himbe nyamaale to hokki goddo nyamaade to yerbi derke en wakati kaza wadi wakati yamtugo nyamaande am jabba difa hawaane be wando ye jamtane am yotti amma to on yahi on taybe mi hokki nyamaande do be wala ta billane be derke en wancha wancha to be yebe tay wobbe fere wi wala so wi to mi yafani be o yafani be nyamaande man bunde bo hokkal bo na sedda hokkata kala mo wala fu o yafana dum kala mo wala fu o yafana dum kala mo wala amma ko le bodde kam ko lurti do kam wala ko mari nde o mayi malaike en wari hauti do mako be lenyi ko le bodde ka pat ko gotal ngal o hisirta wala sey be lenyi be tawi o hokkan himbe nyamande mo wala fu o do yafana dum sey Allah wi useni jamane am mole min non hollata shahu min o hollata way wane jiyado am do wala o bi o zaim ne bo mi sahima al janna Allah yotta useni may giden o mo kala wawata nina to daro ita zaka o de to bi ya lungo jaba dum pat fayin ba wane finti no be wi wane finti finti be lora be la rasul la lori nasi sudu to lori o yetti may gida lori jappi sede o do yona mo wi waggina mo yara mo hader sudu min nani ado huda yam ko mi wadani ma do pat min a hudata billahi alladhi to mi halkay ma sanja bindia to mi dim nani a bolu indiam wala ko mi wata wadugo furki tamo furki tiru ki kena ba weta do lori nyiddi o wi babu zakatil nganami bukhari wi babu lo ngollo jangina hala en yotti ton go hadathana muhammad ibn abdullah ibn al-musanna al-ansari wa yati amin qala wi hadathani abi hadatha kan ga baba mako man tan ha mako jangara abi baba am hadathani yauti am qala hadathani sumamah ibn abdullah ibn anas wa wi anna anasan hadathahu yauti mo anna aba bakrin radiyallahu anhu كتب له ويندنمو هذا الكتاب ندو دفره لما وقتي وجهه هوستنمو ويربم الى بحرين فاغو بحرين توكادي تيمان بوكادي تو هادو كادي لا فودو بين سوابا